hakkunde Baba Maal e Mansour Seck e ko cattidiwo adi ɗon gila e jatiraɓe taniraɓe ha e babiraɓe ɗum noon hewɓe jiyata tan ko Baba Maal e Mansour Seck ma miijo ma taw ko musique tan rendiniɓe kono wona ɗum rendinimi e Baba Maal wona ɗum kadi jiijimi e Baba Maal Baba Maal d'abord ko dimam ko lamɗam ko ɓi lamɗo nenam e babam eno baba makko woni no lamɗo babam e nene makko ko noon tan minen min mbaadi machallah Allah noon andi ko waɗata ko kañum kadi fewndata yonnata kadi ha yooɗa waddi amen gila komin suhaɓe min mawnidi min janggidi Allah kadi hokki e goto amen fof yidde woni yidde nde ko yidde yimde Baba Maal ko dima wona gawlo so wiyama jimum walla goɗɗum ko gawlo jeeyi ɗum gonga min komi gawlo nena mi babam komi far baggel e ɗum noon kanko nde Allah hokkimo nde ko rokkimo ko feccimo tan o yiiɗi yimde Allah hokkimo hen dande welde dande laftude Allah rendini minen fof min dendi yidde min ɗowi ɗum guilay komin suhaɓe hamin Allah adda men ɗumen janggi ha Allah adda men ɗo e Dakar hamin naate e école biyeteɗo Lasli Fouta min e makko e yera hammo Mbasu Ñang min mbawa ɗo joɗade min ciftorani Mbasu Ñang walla min kalanimo te Mbasu kadi ɗo e amen min e Baba Maal fof ha nande men e Lasli Fouta machallah ɗum noon Yallah yurmo yafomo yafomaɓe julɓe kala e ɗo lelli ɗo hande e sowno hande omo tawtorno ɗiɗo événement ji hande mo jogo hen welamo teddugal par ce que ɗum tan wonno miijoji makko ɗum tan wonno yidde makko yo dande leñol ya yo dande leñol sellu yo dande leñol his yo dande leñol dañ kadi yiɗe e nder aduna o foof kadi Allah waɗi ɗum alhamdulillahi rabbil alamina Allah ko mbiyata ko hakkudam e Baba Maal e so mbiyeɗen kaal ɗum ɗo e émission o rokkata men on temps gonga en jubbat hen seeɗa tan jewtene ko heddi ko wonno on ɗo faya on ko soyna e payne ɗum ɗon kadi kaalen hen ko poɗɗen haalde foof ɗum noon Seydi Dia mbeɗe fatti kadi namgal ma gongal a jarama Seydi Seck aɗa andi ko kalɗa ɗo ko c'est très important won hewɓe anduɓe Baba Maal tan cikko ko jimli wadde hakkude mumen e Maysour Seck nde tawno to baba jooɗi foof ni hen saahaji o wiya min ko nenam tigui resnimi Maysour wi gurnam e mayɗo o serta Maysour wadde noon ganden hakkude Maysour e baba ko sattitegal so tawi hande nanama Maysour e baba ma wiye dande leñol ene mbawi andude holde cosɗon dande leñol hono dande leñol arti eyyi dande leñol sosa ko 1985 noon faade ñalawma hande o ko 37 ans e guila nden alhamdulillahi rabbil alamin Allah hitande foof amen mbaɗa oɗon mawnina amen mawnina ñalawma jibinande dande leñol machallah joni kadi ko hen paaɗen ko mawninde jibinande dande leñol nde woni nde boobo ha hande Allah walli ɗum dañi juuɓe 37 ɗum noon fuɗɗima wonde mana sagata tigui rigui wallahi tigui elayo laylaye similayo wayonti waɗe aranmane waɗyonti waɗe Baba Baydi Maal dane leñol ne elayo ya ye layo ye lay bantale